jam hire mon bandiraɓe wonɓe ɗo henna académie de science mi salmini on mi ñaganima on moƴƴere Allah ko Abdoulaye Demba Niang ko do Jowol jooɗiɗo e Rosso e garnoɗo ñanden tan weddi e konngol mum seeɗa e ko fate wolde Diala Wali mi salmini dendagal wonɓe ɗo wittiyankoɓe anduɓe mawɓe hono mawɓe men ɓe mi salmini kadi Zakiyou Sall gonɗo sababu kadi ha gartumi ɗo hande mi salmini Amadou Mouhtar Kane mawɗo meɗen o e dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe kala mi salmini ɗumen mi helima mi hombima e jeese mumen mi ari ɗo hande kadi notade e noddandu walla e bismago Sall Zakiyou e addude tan ballalam seeɗa e ko fate kollitengella eyyi mi haala hen tan ko gandumi e tumnade e deftere Oumar Kane windande e ɗemgal Farayse wiyetende la première hégémonie Peul de Kolitengella jusqu'à Abdoul Qadir Kane deftere wiyetende noon eyyi Kolitengella noon ko neɗɗo kewɗo ko haalte mum no feewi wittiyankoɓe defte ne kalam won hen ne lorodira eyyi min kam ƴañimi ɗo henna koye deftere Oumar Kane mami ƴaño seeɗa kadi e deftere no wiyete no wiyeteno kadi Ibrahima Baba Kakke ganduɗa agrégé to gandal ganduɗa dartol e deftere mum wiyetende la chute des grands empires haalore dendagal laamuji men kewɗi no janiri eyyi mami artu seeɗa oto haalande judde jaafuɗon noon ne wawi kadi kalanɗe mbasa ara mbasa reggodirde eyyi nden hankadi noon hankadi o ummima Badiar o rewi ko Bambouk o tellori e nder leydi Sénégal to banggue leyɗele hedde Chine nden ari noon hankadi taw haade makko yettade Chine noon koye leyɗele Joola he to e leydi mbiyetedi Jooladu eyyi o haaɓi ɗon e lamɗo Jooladu moɓe mbiyata Makam o wari ɗum o resi ɓiyum ene wiye Jam e Jam on ɗon o dañji e muɗum ganduɗa ɓiɗɗo aɗa famide mo mbiyata Yero Jam e ɓiɓɓe Kolitengella ko nden noon nden hankadi nden woni o telli e leydi Sénégal ndi nden ɓe goni e on nokku noon mbiyeteɗo Deeni ɗum waɗi ɓe mbiya Deeniyankoɓe eyyi Deeniyankoɓe fulɓe Deeniyankoɓe saabu ɗum hodde ɓe e sara cangol biyetegol Deenigol Deeni Kirkow en no mbiyeten Deeni ganduɗa fulɓe en Deeni sereraɓe en hankadi ɓe mbaɗi ɗon ganduɗa hoorema cosaan mabɓe ha noon hankadi ɓe ngari noon to leydi ganduɗa no mbinom on Joolade ndi e leydi Joola en ɓe o wari lamɗo Joola o kadi Kolitengella peeje muɗum kala nokku mo ari o haaɓe lamɗo o wari ɗum o resaɗe muɗum o nawra kadi konu ngo fooli ngu koɗo watta ɗum e konuli makko ɗo ɓenna eyyi ko ɗen peeje haare Kolitengella hutorto nden noon hankadi o ari kadi e Sine Saloum o haaɓe ganduɗa lamɗo Sine Saloum o fooli ɗum maade Sine kono inde mum haalaka e fami e banggue taari kam haalani inde nde to tumɗen ɗo o resi ɗon ganduɗa ɓiyum ene wiye Moussé e ganduɗa Bossé ɓiyum ne wiye Bossé ɓe dañji ɓiɗɗo biyeteɗo Moussé Bossé on Bossé noon kanum innira Bossé e ɓii ko oɗon nde o laami kanko Kolitengella taw Fusoyi Fouta o laami on ɓii ko jooɗiɗo kay heyɗo ɗo wiyete ganduɗa hoorema Moussé Bossé yimiraɗo wiyete ko Bossé e ɓii lamɗo Sine mo resno o caggal mum noon kadi e nde Kolitengella ari o tawi ko Fouta ene fecci e laamuji tati Lamtoro Lamtaga a famide e Lam Termes noon woni jeeri Fouta ndi jawɓe Termes e lamɗo arɗo biyetenoɗo arɗo Yero Diidi ɓeeno mbiya arɗo Yero Deddi woni hen mbiya o jooɗi ko diwan Seyni Madi to wiyete hande Gumel ɗo Lamtoro Guédé kam oɗon gandi ko Ali Eli Bana eyyi Lamtaga woni Kumballi a famide to Magama hande we woni ɗo eyyi ɗiɗon ganduɗa hoorema laamuji a famide feccino e fecci ɗi Fouta feccino nden ene waɗi noon laamuji kadi ko wayno farbaji Farba Jowol en Farba RM en aɗa faami Farba Walalde en Farbal kay heyɗi en e ko way noon eyyi waɗi ɓen kam lamɓe ne gonno kadi ɓen lamɓe ɓo foof koli tawino ɗumen ɗon eyyi nden noon diwan o wiyetake Fouta wiyete ko Ñamandir walla Ñamanduru no tawete wiiri omo ara noon kanko Kolitengella
no naatiri Fuuta to iwri kadi won haalɓe hen kadi ha heewi ɓe mbiya ko funnaange ɓe mbiya o naatiri fof ene waɗi jeese enen noon kam yeeso men ngo kono kaalirɗen ni Sine Saloum ummo Sine Saloum o fayi ganduɗa hoore ma Bawol o ari teeñ Bawol on kadi o fooli ɗum o resani ɗum ɓiɗɗo ne wiye Penda o nawri kadi konu watte konu makko o ari ganduɗa hoore ma deniji ɗi damel gonnoɗo ɗo no to wiyete Bijjem te nder Sénégal kadi on o fooli ɗum o resani ɗum ɓiɗɗo ne wiye Bigue Linguére ɗum erto ɗum ɗon fof noon kanko Koli Teŋel o omo jogii peeje mbiɗen peeje hare mo fooli fof o wattat kono mum e kono makko o ɓenna ko ɗum waɗi o fooli polguji kewɗi o ari hankadi noon o caggal mum noon o naati hankadi Fuuta nden o naati Fuuta noon hankadi o ari o yiti habde o teɓɓe won hen mbi tellori ko dow e o iwri ko rewo o telli omo ara mo tello won hen kadi mbi ko funnaange to o iwri eyyi nden o iwri funnaange hankadi o ari ganduɗa hoore ma Ngenar Farba Ngenar noon ko Farba Jowol Farba Salli o haaɓe muɗum kadi a faami dey o fooli ɗum e nden on Farba ko e nder tarik Jowol ko gumɗo o fooli on tarik on wiya o resani ɗum kono haalani ɓi mo resi on wiyete oɗon gandi Sara Jowol woni ɗon ko Farbal Beñi Legitin woni koto ganduɗa rewo kayeɗi seeɗa aɗa faami dow mum to kaaƴeto to école ganduɗa hoore ma agriculture on to wiyete ene weya to ko toon on jooɗino aɗa faamide Farba no wiyete Farbal Beñi Legitin toon jooɗino o ari kadi o wadde on o haaɓe mum no feewi o ronki folde ɗum eyyi no tarik o wiiri noon o huutori ko caɗele gonnoɗe hakkude muɗum e miñum walla mawnum ene wiye Kerkumbel o waɗi feere hawo huutori ganduɗa ɗeɗon luure o neli ganduɗa hoore ma Nima Teŋella ari addi konu janfi on wardi ɗum gawal ngal ne waɗi tooke nde o fiimo gawal nde o belsi o taccina o waɗina e ngaari o rewna hedde diwan hankadi ɗo diwan o tacci kay heeɗi o fayi hedde diwan gawolen cagol ne ɗon o fofti ɗon o sanki nde ɓe garti noon hankadi taw o sankimo konu ngu fof hankadi miñiraɗo o wonno koko lundino yante e konu ganduɗa Koli Teŋella o wallitori e konu jowolnaɓe ngu o wallitori o ɓenni o yaaɓani ganduɗa hoore ma Farba Walalde kadi o haaɓe mum kadi no tarik o wirni lebbi o fooli ɗum a faami kadi o watti konu muɗum ganduɗa e konu makko ɓe mbiya ko Weynde Dieng e won hen ɓe mbiya Weynde Dieng kono kam tarik o kam ɓuuri laɓɓinde tan kam ko Farba Walalde o haaɓe mum o fooli ɗum o waɗi no waɗi kadi heddiɓe o fooli ɓe o wallitori konu ngu o yaaɓani hankadi guede noon on sahani heewi doole no tarik o wiiri o haaɓe ganduɗa lamtoro guede Ali Eli Bana fodde ganduɗa hoore ma duuɓi ɗiɗi o andi mum o ronki nadde guede ha woni o ronki fusde guede laamu termes noon laamu termes o mo kalnomi o biyeteɗo arɗo yero diidi o walla arɗo yero deddi o jooɗiɗo ganduɗa hoore ma giimi walla guumi no tarik wiiri dow ɗum noon hankkadi woni dow eyyi hoore wendu tuggi ganduɗa hoore ma ko ɗo ɗa henno ɗo eelega ɗo fayi dow hankkadi to wiyete laaci wendu a faami ha hedde mujjeri en dow ɗum ɗon ɓen hankkadi ɗum ɗo fof ko jawɓe gonno hen guila e duuɓi kadi jawɓe ɓe ɗo metti habde wonno ɓe jooɗima duuɓi kewɗi eɓe kaɓa e safalɓe hankkadi kamɓe ɓuuri jogade ganduɗa hoore ma karallagal haala e mettude folde kadi ɓe nangodiri eɓe keewi Koli Teŋel wadde mabɓe ha tampi ronkaniɓe ha yooɗi kono hutorto tan ko peeje kadi o ƴeewi kadi hutorade ganduɗa hoore ma joom suudu arɗo yero diidi ene wiye Bambi eyyi ene wiye Mali elle ene wiyete ko Mali eyyi ene wiye Mali eyyi Mali o hutori ɗum a faamide ha o dañi ganduɗa hoore ma folde on o hutori ɗum noon ko wonde ko jeenari wonno mo Koli Teŋella ne heewi ngaluji ne heewi kanŋeji kadi mo jogui yimɓe ɓe o nelata ene jaaha ko mbiyeten renseignement ko ene mbaɗi feere ha keeɓi ganduɗa hoore ma debbo o caggal mum noon hankadi debbo so heɓama tan hankadi ne wawi wadde feere ha joom galle mum foole ɗum woni Koli Teŋella daña nadde e jeeri Fuuta ndi fooli arɗo yero diddi no tarik wiiri kanko wari ɗum caggal mum jawɓe fof pusi hankkadi ɗum telori maqama ɗum fayi ganduɗa funnague fayi masina ɗum tacci fayi ganduɗa hoore ma Sénégal ni woni hankkadi jawɓe cari ɗum yeehi ha Gambi no defte ɗe kaliri ɗum ni hankkadi Koli Teŋella laami hankkadi e Fuuta eyyi hankkadi o jaale nder Fuuta hankkadi kanko Koli wallahi mi salminima Sal Zakiyu kaddi calminali Sal yerino ko ñaabina naajo ko musidɗam no feewi
min koddiɗo e Rosso mi witte makko geɗe kewɗe ko fate pusgu ganduɗa geɗe e koli tengel o noon paama ko kewɗo ganduɗa nasru onon janngoɓe arabe ɓe mbiyata ko nasraɗo no feewi sabu kanko wayli inde Fuuta nde wiyeteno nden ko tekrur walla ñamandiru kanko watti ɗum Fuuta kadi kanko rendini Fuuta o waɗi ɗum ganduɗa hoorema laamu gootu diwan gooto o waɗi ɗum laamu gootu central capital gooto o waɗi heen diwnuuji waɗi juɓɓudi laamu o waɗi heen geɗe keewɗe ganduɗa hoorema kadi addani fulɓe kadi hoonade e diwan o fof ganduɗa leƴƴi fulɓe ɗi hay ganduɗa gaño meɗen dowro biyeteɗo Faidherbe ene haala ɗum e deftere muɗum wiyetende les Poules ene haala wonde koli teŋel ko kanum addani fulɓe hokki fulɓe ganduɗa martaba jaalade leƴƴi ɗo e beccal Afrique ngal ɗo fof rendini laamu Fuuta waɗi ɗumen état waɗi ɗumen diwnuuji mbaɗa faami yuɓɓini ɗum ha yuɓɓi nokku fof ne jogii heen ganduɗa hoorema duwnuuji baari ganduɗa hoorema halli ganduɗa hoorema haji leƴƴi sehilɗe tellade e jamanu muɗum kono caggal noon han kadi laamu ngu jogii caɗele tubakoɓe han kadi kutori heddiɓe taniɓe en ɓe kaɓi kadi hakkude mabɓe waɗi probléme aji waɗi ganduɗa hoorema kareli kewɗi kono kam gueɗe kewɗe kam pinal kewgal kam ɓe gaddori kadi ganduɗa hoorema pinal mandinkeewal hay awluɓe men heewɓe ganduɗa ne jima gardi koye ganduɗa koli ɓe gardi kadi seɓɓe wiyeteɓe seɓɓe koliyaɓe ɓe gaddi ganduɗa hoorema cuuɗi seɓɓe kewɗi ɓe gaddi gueɗe kewɗe e nder Fuuta mi salmini on mi ñaganima on moƴƴere machallah yo Allah waɗan en jaam eyyi ko yiyande tan kam tugnade e defte bindaɗi kam eyyi mi salmini on mi ñaganima on moƴƴere e kadi o addi kadi pusgu ganduɗa jawɓe men wonnoɓe e dowri ɓe sa yi joni to diwanuji dowruma taw toon inɗe kewɗe nokkuji taw ko ɗo fulɓe koɗanno a faami inɗe ɗe hande batte fulɓe ne keddi toon nokkuji biyeteɗi garawol kosam en ngabu en aɗa faami caafal en taw koye dow kaaƴe toon to nder rowo dow hedde ganduɗa hoorema neema e ɗum fof ko batte fulɓe koɗannoɓe toon ɓe eyyi mi salmini on mi ñaganima on moƴƴere eyyi mi arta ɗo e lamdal Sall Zakiou he koli teŋella mbiyen nima teŋella labba teŋella ɓe ko ɓiɓɓe baba tan koye makko ɓe gardi omo arde woɓɓe kadi taw kadi ko tubakoɓe mbiyata ganduɗa ko ɓe gari ko ɓiɓɓe ba makko eyyi aɗa andi ko teŋella gueɗal e maaliga gueɗal yaltuɓe e maaliga gueɗal ɓe noon hay hoɗoɓe ɓen kaalaɓe mooli maaliga paate maaliga paateri maaliga ay ɓen o rokki ɗumen kadi diwnuji e nder Fuuta ne laami hen eyyi labba teŋella o noon on waɗi ɗum ganduɗa hoorema ko gueɗe ɗo ko godo ɗo jooɗi sirluji mabɓe kamɓe fof ko ɗon eyyi moni hen fof joƴƴini ɗum e nokku koɓe jambareɓe koɓe ardotoɓe konu nima o noon ko kanum o neli koyngal konu haɓoye farmbal kay hayɗi o beñi leggitini jooɗinoɗo to wiyete kere mbal walla kare mbal ɓe mbiye ker mbal na famide saabu kamɓene ɓe joguino jokkere jolfuɓe eyyi nokku ɗon kadi waɗi ko mbalnaɓe e juufnaɓe ɗum woni seɓɓe kayayɗi ɓe to dow jeeri to toon ɓe koɗanno ɗo wiyete kare mbal walla ker mbal aɗa jolfuɓe comme kala ɗo koɗata walla wuuro mbiya ɗum ko ker nokku goɗɗo kadi nan ɗon juufnaɓe ɓe ɗo gonata ɗo kadi ɓen ɗon ɗo gonno ɗo wiyete ko winde juuf e fayme docteur Oumar Ba ene windi gure ɓoyɗe deftere ene haala hen ɗe ɗon gure ene wonde erem ganɗe cilon kadi ko ɗon cilon ko ɗon honno haade mo eggude waɗi worgo to wiyete cilon erem mi ari ha darimi ɗon mi ñalli ɗon kadi min mbaɗi ɗon ko wiyete France visite komin yittoɓe min gari min ñalli ɗon e lekki mawki nan ɗon ene jiima e waalo fori ngo eyyi to sara école biyeteɗo NVA ɗon woni eyyi kolli ne heewi ardi ko ruggo mango eyyi mi haɗa ɗo toon eyyi mi timmitina kadi koli deftere Ibrahima Baba Kakke agrégé histoire o karallo mawɗo towɗo gandal o koli naati Fuuta ko hitande 1955 kono wona hen defte ene mbiya o naate Fuuta ko hitande 1955 a famide e sappo e ɗiɗi ene kono kam waɗɗatande oga date a famide ɓuri jalɗude ɓuri hewde haalede 1555 o ko ene wawi taw o naati e nder diwnuji men ɗi o ari majji diwan Sénégal o a famide ko hedde 1520 en 25 en
e famide sabu laamu Mali ngu fulsi ko 1512 joni noon naati hankadi Bambouk en Sénégal en Sine en omo yaha lappol ngol no juuti ndo yettoto ga noon taw woni hen kadi 1555 eyi ɗo kadi mi ene ngakkuno timmitinede salmini on kadi mboɗa andi sehlam oɗo bambaɗo mo welto ɗo no feewi Salli Bougal yo Allah yirmu ɗum yaafo ɗum Salli Bougal mo ganduɗon o mbaɗannoɗo jewte DSTV o e yamirore murtuɗo yo Allah yurmo murtuɗo wimo yo windu deftere eyyi kanko noon o windata o janggani biyeteɗo Mamadou Abdoul Seck ko kañum woni secrétaire makko omo haala no winda toon to France murtuɗo waɗi gardini deftere nde wiyete ko Gueele Nangue Wuula Goto e nder hen mi janggi o wi nde Samba Guelaji haaɓe bamum riiwi ɗum yaltini ɗum galle nde o wi yummako yummum Samba Guelaji Coumba Jotgal haalde Samba Guelaji ko mandinkore o lohimo koye mandinkore tinno e hoorema sa yeehi tinno andu ka gorko o haali ɗum koye mandinkore nde nana e nder deftere nde firti noon ko kamɓe deniyankoɓe seɓe deniyankoɓe eɓe moddi pinal mandinkowal no feewi noon eyyi e bambarankewal eyyi jimɗi awluɓeɓe kadi ene nokki mandinkore yela yujire ɗum sa heeɗima ɗum aɗa andi wonkoɓe kalata hen famotako eyyi ummi koye lamɓe Mali ummi koye guila e lamɓe Mali kamɓe seɓɓe awluɓe seɓɓe ɓe eyyi eɓe kutoro ganduɗa mandinkore no feewi e nder jimɗi mabɓe ɗi e yela mabɓe o eyyi heddoro noon ko koli toŋella wonno ɓe gonno ko Badiar ɓe gonno ko Mali ɓe gurdi toon e mandinkoɓe nde ɓe garata nde kadi ɓe garde mumen aɗa faami kamɓe koye mabɓe nde ɓe gari nde eɓe jogui pinal mandinkoɓe kamɓe koli toŋelle en ɓe eɓe jogui pinal ɓen ɗon ko ɓe gaddi hay sa ƴeewi kono wiyete ganduɗa sila tigui a faami de konngol sila tigui ngol a faami ko joom lawol firtata walla gardiɗo lawol sele tigui konngol kamalenko joni kanum ko neɗɗo gardotoɗo konu taw so lamɗo iwi ko kanum lomtoto kamalenko ko kamalen ko konngol ganduɗa hoore ma mandinkore ko gueɗe kewɗe a famide nana e nder hen eyyi kadi wonde laamu ganduɗa songa en aɗa famide arno ha ga en jiimi waɗi hokki en titre uji ko wayno farba en farba jowol en farmbal en ɗen ɗon faren en ɗum ɗo ko titre waɗi laamuji ganduɗa Mali eyyi ɗum kadi wonko wayli kadi gueɗe kewɗe won pinal kadi ngal addi eyyi ittata jolfuɓe a famide gonino nder Fouta he ha dow won leƴƴi hande seɓɓe hande yaltuɓe jolfuɓe kono men koye mumen ne gandi eyyi ɗe gandi jeng ɓe ganduɗa hoorema walalde ɓe won hen ene jokkodiri e jolfuɓe seɓɓe wuddurunaɓe ɓe won hen mabɓe en titoro ɗum en jokkodiri koye jolfuɓe wona seɓɓe anduɓe jokkodiri koye jolfuɓe seɓɓe jowolnaɓe ɓe gumi ko jakalel ko Mali Péri taniraɓe mumen kadi sa ƴeewi inde ɗe tan ene uura ganduɗa hoorema leƴƴi goɗɗi ɗi e ɗemɓe goɗɗe ɗe eyyi taba nunke taba yaate taba koye ɓe ɓe jalti aɗana kam ɗeɗo inde kam e taniɓe mawɗo biyeteɗo hamme moyo silmaka yatara eyyi on woni ganduɗa tan seɓɓe jowolnaɓe ɓe hamme moyo silmaka yatara eyyi won heɓe wiyaɓe silman yaate eyyi mi salmini on mi ñaganima on moƴƴere ha hande noon mbiɗa refta hen tan ñanden kadi mi haalinoma min on gandal dartol ko gandal kewgal jeddi ko gandal kadi ngal wona gandal jalɗugal gongaji hono no gande kediɗe ɗe to ni ko wayno gande tugniɗe e hiisa mathématique en gandal gurɗi en gandal leydi en gandal ganduɗa memanteri en ko wayno physique chimie ɗeɗon gande tuba koɓe mbiyata ɗum ko des sciences objectives ɗum ɗo noon ko kewkewe haalata ɗe ganduɗa mbaɗi ko en tawaka eɗen kalana aɗa faami dey walla eɗen bitti ɗum tugnade e batte wadde noon ko kalten hen ko en jeebi en jamjintu ha kono nanirɗen eno jangguirɗen tugnuɗen koye Oumar Kane e deftere mum ko idi foof kam mami waɗan on ɗo lappol koli teŋella eyyi koli teŋella ko idi foof lappol muɗum ko Badiar ummiri ko Badiar ko pullo ganduɗa hoorema ko pullo jaalalo eyyi koli teŋella ko pullo jaalalo eyyi koye suudu yalalɓe o ummi ko ganduɗa hoorema ko Badiar caggal muɗum o rewi to wiyete Fuladu o rewi Ñaani o rewi Jooladu leydi Joola en o rewi Siin e nder Sénégal o fayi Jolof o fayi Bawol o tellori Fuuta meɗen
a famide on saha fuuta men wiyete ko ñamanduru walla ñamandir on saha wiyetake fuuta eyi koni ɗum ɗo woni lappol koli tengella kadi ko itti koli tengella toon ko sababuji ko fati dawrugol kareli ganduɗa liƴƴi lamornoɗi toon to Badiar e laamu Mali eyi ene jeeya hen kadi sababuji kadi ganduɗa hoorema ngalu a famide sabu oga fuuta ene nana no feewi to banggue ganduɗa hoorema faggudu ha wiya leydi ñamanduru walla ñamandir guilay arabeɓe ɓoyɓe el bakri en ibnu hawkal en al umari en windannoɓe aranoɓe ene namdo holndi leydi no wiyete e on saha nde worgo sahara rewo sahara o hewno ganduɗa hoorema huuɗo ɓe mbiya ɗum ɗo ko ñamandir ndeke leydi ndi ene naneteno kadi wiyanoma ni ene wawi tawa taniraɓe makko ko ga gummi ɗum fof ko sababuji artirde ga koli tengella kono ko ɓuuri hen kam labtude sababu tan ɓadiɗo o ko kareli laamu Mali ngu nde fusata nde e hitande ganduɗa ujunere temedde joyyi e sappo e ɗiɗi 1512 laamu Mali nde fusata nde aɗa faami tarik ene haala ɗum no feewi histoire de l'Afrique no haala e defte kewɗe fawade e deftere kadi nde tongnimi nde nden noon hankkadi laamu Mali ngu ene yana hankkadi saabu caɗele nderije a faamide tellotonoɓe to banggue ganduɗa safalɓe berbere en caɗele kadi laamu ngu leƴƴini hen ne keewi leñol fof ne yiiɗi hebde ganduɗa welitari muɗum konu mangu ummi hedde diwan Niger ene waɗi fodde 100 ganduɗa puccu ene gara faade ganduɗa nokku biyeteɗo Diara o ɗon noon teŋella gueɗal wonno ene haɓa kadi ganduɗa hoorema e bamrankoɓe kanko teŋella gueɗal aɗa faami kaɓanno ɗon e bamrankoɓe ganduɗa ko tubakoɓe France mbiyata e ɗemgal mumen intervention ko konu ngu kalmi ngu ummi koto wiyete tindirma ene ara fodde balɗe ha ari ɗon hareli mawɗi noon mbaɗi ɗon e on saha eyi biyeteɗo Oumar Kanjogo ɓe mbi ko miñum Askiya Mouhamed maayi e ngol e ndeɗon wolde hewde ganduɗa hoorema rufde ƴiƴam kewɗam e maayiɗele kewɗe mbaɗi e nden wolde teŋella gueɗal noon a faamide kon ɗon maayi e ndeɗon haare no taari ko wiiri koli teŋella fusi toon ganduɗa hoorema ko sagat ene arde yimɓe muɗum ene limta e nder defte yimɓe hewɓe ɗum ko labba teŋella en nima teŋella en ganduɗa no wiyete koli labbo teŋella lima teŋella en Mamoud teŋella en eɓe keewi yero manda ko jaalo no wiyeteno jaalo ndondagu en ene omo arde tan e jambareɓe hewɓe ɓe pusi toon ɓe ndewi payto ɓe payi e leydi Sénégal ɓe ngari to wiyete mi haalta noon fof nde wonno yewtere nden juutat mi waɗana ɗon tan tonngol a faamide caggal noon hankkadi nde ɓe pusi toon to Badiar to ɓe payi leydi Sénégal e diwan ganduɗa Sénégal e nokkuji ganduɗa hoorema e serraɓe ɗo konno to wiyete ganduɗa hoorema deniji ɗi ko beeli deni fulɓe deni kirkaw ɓe ngari noon ɓe jippe ɗin caali e mami artu ko tonngol tan mbaɗaten o hutori kadi ko Jamfa ko ɓi Ali Eli Bana ene wiye Ndumbe on ene ɓatti bamum no feewi eyyi joni noon ɓe noddi ɗum ɓe komti ɗum ɓe jeeni ɗum ene hewno morde babiraɗo o noon Ali Eli Bana jogui ganduɗa hoorema ko ñawdogal woni koye hoore watte koye hoore way kono Allah adni waɗa ɗum koye hoore ɓiɗɗo debbo o funtimo ɗo morannomo itti ganduɗa ñawdogal ngal ñande wonde ɓe ngari eɓe gaddi konuli ɓe dañi nadde gueɗe ɓe pusi gueɗe kanko Ali Eli Bana o sankoyi ko e nder ganduɗa e hoorema Sénégal eyyi o sankoyi ko Sénégal oɗon gandi hakkude ganduɗa no wiyete lamɓe jolfuɓe eɓe jogodi ganduɗa hoorema cattigal no feewi oɗon nana ganduɗa Amadou Ndiadiane Ndiaye Fatimata Sall yayam Fatimata Sall o noon ko tanum lamtoro eɓe jogodi ganduɗa cattigal ko ɗum waɗi en jahani tan e ha e bundi kono o maayo kanko sankoyi ganduɗa ko nder Sénégal caggal mum gueɗe fusi gure kewɗe gummi hen ɗe payi Mbañ ɗe payi Jooke ɗe payi ganduɗa hoorema e diwan Mbañ o diwan Jooke o ɗi on diwan guɗe kewɗe nani hen gummori ganduɗa hoorema ko toon to gueɗe to gueɗe fusi pusgu gueɗe yimɓe foof ene nana ɗum caggal mum noon hankkadi o watti kono nguɗon kono makko hankkadi noon o wayli Fouta o hankkadi o watti ɗum ganduɗa Fouta inde nde ñamadir ndu o watti ɗum hankkadi Fouta o jooɗi hankkadi
o waɗi hankandi diwonuji waɗi diwonuji ɓo wondi ɓe sayboɓe wonduɓe makko ɓe aɗa famide o hokki ɗumen nokkuji kadi wonɓe wondi kamɓe ɓo ɓiɓɓe babiraɓe makko e waɗiraɓe makko ɓe wondi ko wayno jobdi en awdi en o totti ɗumen ganduɗa hoorema diwan yirlaɓe hebbiyaɓe o e to goddo ɗo noon o totti ɗon ganduɗa hoorema labba teŋel ɗon woni sirluji ganduɗa hoorema deniyankoɓe o jooɗi noon toon to tumbere jingue toon woni ganduɗa hoorema jonde makko woni wiyoɓe kadi omo jooɗi kadi to wiyete sen tungnima e Ndiaye Saydou o ikkoli teŋel maayi ko to wiyete ɓoggel ceeli dow rewoto caggal ligsaɓe en toon faade funnague toon sanki kanko koli teŋel kono kam o jooɗino ko tumbere jingue jeerel tumbere to sa yanande añere Cheikh Souleymane Bal yo Allah yurmo ɗum woni joni ɗo to ɓokki Samba Guelaji wonno ɗo ko tulde mawde e nder waalo ko nokku stratégique fewnitorɗo ko ɗon koli teŋel ganduɗa hoorema wonno kanum ɗon jooɗino kono noon o sari jooɗorde makko ɓe ganduɗa diwanuji e nder Fouta he foof ha gasi no kalirmi ni o waɗiri noon woodi noon ko yalte makko kam ko heewi e yero jaam en a faami ha e sawa laamu en sire sawa laamu yero jaam koli teŋel ha e sakkitiɓe ko konko Boubou Moussa en ɓeɗo Samba Guelaji en fof ko tamiraɓe koli teŋel jeeya men kalsari seeɗa ko fati asko seeɗa kadi o haaɓi kadi e lamɗo goto ene wiye Sebetine yeyi ene wiye Sebetine Moussé o resi ɓiyum ɓe jibi ene wiye Tabara e o jibitine mum beeteɗo Guelaji Tabara eyi ene wayno tan kam koli teŋel addani ɗum ganduɗa foolde tan ko karallagal mum harengal kadi e huutori e resde kala mo fooli hankadi tawa on nokku yimɓeɓe mbawa habde makko o dañi hankadi jaalade o waɗi laamu makko a faamide e cañigu a faami e nder Fouta o ɓooyi kadi laamade no feewi kanko ɓooye laamu no feewi caggal nde o iwide noon kadi yero jaam en sire sawa laamu en ɓooyi hen caggal mum noon caɗele ɗe ɓuuri arde koye Guelaji jeeji en konko Boubou Moussa en a faamide sawa ɓooyi en sawa donde en ɗon waɗi hankadi ɓe mbatti habde nder koye mabɓe cuuɗi mbatti habde ɓingu babaw hankadi ha waɗi hankadi hareji bilbasi ɗi nana toon ɗi hare konko Boubou Moussa Samba Guelaji jeegi ha ari ɗo ɓen noon kawri ɓuuri hawrude tubakoɓe eyi koli teŋel hawrane tubakoɓe ɓiɓɓe makko e taniraɓe makko noon taniraɓe makko ɓe noon kawre tubakoɓe ɗum woni ganduɗa hoorema sire sawa laamu en ɓen kawre tubakoɓe eyi ha yetti Samba Guelaji jeegi en ha yetti ganduɗa hoorema Soule Ndiaye en ha yetti ganduɗa Boubacar Fatimata en hankadi ha ɓen hawruɓe almameɓe a faami nden hankadi ganduɗa laamu mabɓe hankadi gasi lomti ɗum ko laamu almameɓe ene wayno tan kam e tongol tan ko ni woni koli teŋel ganduɗa hoorema no ari kadi ndo fooli e ganduɗa hoorema Ali Eli Banande o resti kadi ɓiyum aɗa faamide ne wiye Fayol Ali o jibini Lalla Fayol e Siré Fayol eyi caggal mum noon o haɓoyi hankadi ko e laamu ganduɗa kermes men mbat asko seeɗa e tugnade e Oumar Kane e deftere mum nde e tugnade Ndiaye Saydou Amadou gandiraɗo guele ngal Fouta mawnen wittiyanke mawɗo Boubacar ganduɗa sawa laamu e ganduɗa woni Boubacar Tabakali a faami omo wiye Boubacar sawa laamu a faamide yero jaam koli teŋel ayi Boubacar sawa laamu yero jaam koli teŋel kanko Boubacar sawa laamu o a faamide kanko jibini Guelaji jeegi walla Guelaji jeegi jibini Samba Guelaji jeegi kanko jibini Saɓoy jibini Boubou Moussa jibini Soule Ndiaye mawɗo a faami Boubou Moussa jibini konko Boubou Moussa kaɓannoɗo ganduɗa e Samba Guelaji jeegi o e Soule Ndiaye tokoso eyi Saɓoy o kadi jibini Soule Ndiaye tokoso sawa donde jibini awdi ayi awdi jibini Boubou awdi jibini Hammadi Boubou e Tumani Boubou ɓen goni satigueɓe Dekle bagotin ɗo diwan ɗo eyi ɗum fof ɗum ɗo kadi koye asko seeɗa e deniyankoɓe ganduɗa laamiɓe ɓeɗo joni e nder tarih eɓe kaali no fewi so nani golole bilbasi en ko kamɓe ɓeɗo eyi eɓe kaɓanno e nder koye mabɓe no fewi cuuɗi ɗi ne kaɓa ɓeɗo ɓe Boubacar sawa laamu jibini ɓe yaltuɓe makko ɓe kaɓi no fewi to ɓingu babago ɓe jiidi ko baba kono ɓe jiida yumma eyi joni noon ɓeɗo ɓe Saɓo e jibini ɓe Boubou Moussa a faamide e Soule Ndiaye a faamide kamɓe Moussa oɗo ko tanum tunka sara kulle o ko tanum tunka e tuyabu o e gonɗo to Gadiaga ko ɗum waɗi a faamide konko Boubou Moussa sara kulleɓe ne ballanno ɗum no fewi
nde haɓanno ganduɗa Samba Gala Jeeji nde Fouta o fof fecci ko enen en Sarakulleɓe Fulɓe Ɓundu e fof kadi Samba Gala Jeegi yummum en jogui koyngal ɓunduto aɗa faami yumma ko wiyete Coumba Jodngal kanko Samba Gala Jeegi ko asili mum ko ɓundu kadi kanko neha ko ɓundu ko ɗum waɗi Fouta o fof rendi ne haaɓe kadi safalɓe kadi ene mballitinoto noon safalɓe e gila Samba Gala Jeegi arani ni bamum Galajo Jeeji waɗi ko wiyete kuddata ko o folli ko wiyeteɗo ganduɗa hoorema Boubacar Siré nde o folli ɗum fayi Gumel to wiyete hande Seydi Mati ɗo ɗum woni Tene Yousouf ne windi hen deftere ene wiye les exilés de Gumel fernoɓe payi Gumel o woni toon duuɓi 6 o arti mo addi safalɓe wiyeteɓe les hormankoɓe marocain en ngari jowol waɗi haare golwole kewɗe aɗa faami ɗum fof kadi ganduɗa hoorema koye tarihi he jeeya kono enen noon min noon ko Koli Tengella tan garnomi haalde koy Koli Tengella garnomi haalde Koli Tengella noon ene heewi jeese ko haalte e muɗum ɗum koye Tengella gueɗal a faami Tengella o e hoɗum kadi ne jogui tarihi kadi juɗɗo ko jambaro mawɗo hay espagnol en ene kalamo omo haali e histoire de l'Afrique no feewi kanko Tengella o jibinɗo ganduɗa biyeteɗo Tengella o on ko kewɗo ganduɗa hoorema ko haalte e muɗum bindi tubakoɓe espagnol en ene bonni inde nde mbiyatamo ko Teñedda eyyi sila tigi Yalalba a faami eyyi mi dartoro ɗo tan kam andude kam ɗiɗo kabaruji a faami ko fate Koli Tengella tumnade deftere Oumar Kane ma jafuɗon noon ceerno Amadou Moukhtar Kane a salminama ceerno Sall Zaki onon fof on calminama addi ɗo namde noon kewɗe doole noon wona hen ko affaire pinal fulɓe kam gila dawa dawi fulɓe ene jogui kolli ene jogui nalankago lamɓe mumen gila e Égypte ene kanga buubaji ene mbaɗa foof ene jogui sippiro ene cippire ene mbaɗa foof wona heddoro noon ko enen jolfuɓe en koddi ha tengti noon e jamanu tekruro o en kodde fulɓe en kedde leƴƴi keddiɗi ɗi eyyi en hedde 13e siècle sappo e tati temi dande eko adi ɗum e guila e lampirde Gana laamu Ganna ngu fulɓe jillodiri e leƴƴi kewɗi e diwanuji he ha e Waalo Warak kadi Sarakulleɓe koɗino e nder Fouta he no feewi mbaɗi hen laamuji mumen ɓooyɗi a faami jillodiral ɓooyi hakkude men kadi e sereraɓe e Dande Maayo he aɗa faami eyyi ko ɗum waɗi jilki mbañ o to banggue bawɗi men no pireten ni ene gewtoɗen nande e sereraɓe kadi ha tengti ɗo Waalo Barak ɗo nanditoje kewɗe hay ɗemɗe fof ene woodi Cheikh Anta Diop waɗi la parenté génétique des langues jiidugal hakkude ɗemɗe a famide wolof e ɗemgal ganduɗa Pulaar eyyi ene waɗi nanditoje to banggue pinal no feewi guilay haala ha e gamri ha e jimɗi ha e foof ha e sa ƴeewi kelmedi men kewdi en tawe ga e wolof a faami ha tengti e Waalo ɗo ndeke noon eɗen jogui kadi seɓɓe kadi taw gummi koye jolfuɓe eyyi ene woodi seɓɓe koliɓe addi ene woodi kadi seɓɓe ummoriɓe banggue Jolof to natte nder Fouta ga taw asli mumen gonno ko jolfuɓe ne ganda jettoɗe mumen fof ne ganda ene woodi kadi seɓɓe ummoriɓe en to banggue Diakalel seɓɓe jowolnaɓe ɓe joni peeri ko Diakalel a faami sa ñani jimɗi awnuɓe ne mbiya kaari maayi haalani Pulaar taw aslan ko Sarakulleɓe walla ko Mandinkoɓe eyyi caggal mum noon han kadi batti kadi haalde Pulaar kono jillodiral wonata tan hakkude leydi kadi ɗum hersinaki ha joni to gonɗen ɗo joni hande o gonɗen e oɗo awlama e oɗo mondialisation hande ene jillodiri kadi e leƴƴi kewɗi ɗum kadi hersinaki heddoro kadi Koli Tengella nde fooli laamide Waalo Barak ne woodi aɗa faami Jolof ne woodi Bawol ne woodi émiraji ne goodi émir Tagante ne woodi foof émiraji ne goodi ne anda keeri ene deniyankoɓe ene jogui to kadde safalɓe e foof ene anda eyyi Koli laamaki ha Jolof ha Bungowi ha ala wonto laamu mum haadi tan eyyi wonto ni laamu mum wonata taw wawa ɗum maîtrise ko mbiyeten tout wawa ɗum wadde sayɗor e hen no feewi waɗi caɗele wonto noon laamu mum tan ɓuuri hankkadi jimde Fouta men o hankkadi fayi diwanuji men Fouta ɗi ene anda tan hankkadi yirlaɓe en hebbiyaɓe en fayi hankkadi diwanuji ɓunduɗi fof hankkadi ɗum ɗo to fulɓe ɓuuri hewde
fof fayi funnaange hankkadi haa to kaaduɗen ngannduɗaa hoore ma e wasulu a faami sara kulleeɓe haa dow funnaange ngannduɗaa mali to kaaduɗen ngannduɗaa e mali e bambara e haa to masina laamu koli yettaaki masina eeyi kono on ene annda ne waɗi carte mum wonto woodi e ndeer defte ka deftere Oumar Kane nde ne waɗi kartal ngannduɗaa hoore ma Fuuta eeyi mi salminiima mi ñaaganimaama moƴƴere